assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh bandiraɓe on kofnama on guelanama hayruji ɗuɗɗi duniya be alahira mo moɗon biyeteɗo Abdul Kadir Abubakar inchallah. hande bo Allah lamiɗo hoddiri martani be vidéo kesol dow ko larani téléphone android application téléphone android nana a nastan play store a télécharge application nanoyo be ko nande majum ba application je nder téléphone android mi holla non sirriji tati nder application je google ko moy be ko moy anda mi tabitini sirriji tati ɗi nafan on fu moɗon kala goto ono pat windanen ha les commentaire o nder sirriji ɗi mi haɓɓi hollugoɗo sirriwa nga yewa o hutiniri sirriwa nga yewa bo nafimo sirriwa nga yewa fottanimo ko bo sirriwa nga yewa ɓuri irgo nder sirriji majum o windana les commentaire sirriji tati nder google ngam majum en jaa dara vidéo no haɓɓilatorago bandiraɓe iga fuɗɗam haragare tawi jutu abonne go ha chaîne je Fasaha TV a ɓiɗɗana en subscribe ɓawata ɓi subscribe a abonni a ɓiɗɗa dow toɓɓere wore lunguruɗo to a indo ton ko gartan kota ton se a ina dow je ɓalen dow je dow to a indo ton a ɓiɗɗana vidéo ɗo like tawi jite commentugo waɗugo commentaire ɓawto waɗi commentaire bo tawi jite on partage ana sobira moɗon en jaa en nasta en dara vidéo majum bana ni bandiraɓe masalam mum wonon biyeteɗo Abdul Kadir Abubakar. assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh bandiraɓe bano en mbiɗo mi hollan on sirriji guda joyi nder google je mojo fu anda e bom tabitini sirri manga fottanan kala goto moɗon fu sirriji ɗi mi yiɗi hollugo nder google ɗo ngam majum en yaha nasta nder vidéo majum en dara irada sirriji ɗi e en giɗi hollugo sirriwa arandewa masalan jotta kam goɗɗo aɗa yewtude mako amma waɗo saudiya mana waɗo ko makka ko madina ko toye amma wakkere saudi arab ko bo lesdi gondi feere ni to se o wiye jamdiwa kaza amin jottaniro e onon bo jamdine ha moɗon dede wakkatiyel ngel ɗo to ngam majum mi holla non lawol ngol on jata on kemtira masalan en nasta nder google meɗen bana ni ta nasta nder google amma bandirawo mi yejjitimi ema abona tawa abonné ha chaine amin je Fasaha TV Usaini Habdu abono to en jaha kadi en darano ɗum haɓɓilatorago masalan jotta kam en ɗon 15:00 haɗɗo ko na jamdi tati kalkal jamdi tati PM Saudi Arab in Nigeria ko en ponda larugo 30 PM in PM Saudiya in Cameroon. To ta windi banni sai waɗa recherche 30 PM 3 PM Saudiya in Cameroon. To ta tappi recherche ɓe kollete jottaniɗo ha maɓɓe 13:00 15 ha meɗen 00 amma ha maɓɓe 13:00 to banni on a lardata kala lesdi ko ndiyeri masalan en dara 3 PM in England 3 PM Saudiya in Cameroon in England kadi 3 PM England in Cameroon to kamɓe bon a yi jotta ɓe ɗon keller ɓe ɗon mari 16 ɓe calake enen ɗon 15 amma kamɓe ɓe ɗon 16 tan mi on dari 15 ha meɗen jotta amma ha maɓɓe bo 16 ɗo on sirriwa arandewa en jaha en dara sirriwa ɗiɗaɓa bo masalan a yiyan goɗɗo feere téléphone calculatrice wala téléphone mako calculatrice wala téléphone mako o yiɗi bo o calcula kuje amma bo calculatrice wala téléphone mako o wala bo wakkati je ha seto yo télécharge application noyno be kono mai ba kawai tan wara a nasta google chrome maɗa banni sai a winda google calculator nda waddanima ha dow google calculator direct nda waddanima calculatrice a hosa a calcula dede ko a yiɗi en gaɗa bana 85 sai waɗa ete galani nda ɗum wurtinanma a calcula to nda haɗo waddanma scientifique be ko nande majum calculatrice kam ɗo timmidi ha google ha google application maɗa je wala ha application aynihima nda ɗum ɗo on lawol ngol a calculata a watta calculatrice kuje maɗa je a mari haje pat hedi kono hedi hunde ɗo account maɗa je google ko bo hedi compte google ko bo hedi application compte google mi tammi on paami en yahi dara tatamuje en giɗi larugo masalan goɗɗo yerɓanma bindi ko be arabiya a wawi a jangi amma a heftay ko yiɗi nufago ko bo o yerɓanma wolde be anglais a yiɗi a wartira be français
a janga dedene a famata. A warata a nasta a waɗa Google Translate. Nda ɗum waddanma Google Translate. To sai a yiyan nda kujeji ɗiɗi haɗɗo. A yiyan nda ɗo ɗo na yiɗo waɗi anglais, haɗɗo bo waɗi Filipino. To en acca anglais ɗo en gartira Arab. Nda en gaɗi noy en ngaɗa Arabic. Nda en gaɗi Arabic. Haɗɗo bo en gara en gartira ko anglais ko français, en gartira français. To masalan mi waɗi haza nda be Arabia en gaɗa haza haza nda ɗum ɗo. To haza go nda ɗum wurtinanni en ha les. Mi tammi on ndari. To haza go sai a iyani en nana foti haza ndo a ina ɓen jangane haza ɗo ɓay go sa na lari sa. To en gara goɗɗum fere bo. To haza no en giɗi gartira be anglais en gara English. Afwan nda haɗo on. To nda ɗum ɗo en gaɗi Arabic English. Tammi on ndara nda Arabic nda bo English. To en gaɗa haza en binda haza wurtinanan en be français banni. Ta ina ɗo ni this na lari ngel a ina haɗo ni ngel jangante this. To ta ina ɗo bo haza go haza to this ɗon ɗum wiyata be anglais. Mi tammi on ndari an be hoore maɗa janginan hoore maɗa hedi konte Google. Mi tammi a fami. On kofnama on gilanama hayruji ɗiɗi. Non sirriji tati jangiɗi en kolla ha nder konte Google. Mi tammi on pami. To woli ko a fami hatton a windana ha les commentaire. Mi fami useni mi wofna mi ranki on hayruji ɗiɗi. Tawi jitte abongo, tawi jitte waɗango video like, ɓawa to ngaran video like on partage ana sobiraɓe moɗon heɓa kamɓe ɓe naftoro be video majum.